use John, useko, noy comri koyɗum, noy saare jam tawan, to nda walde buuba. Buuba woodi dabbaji noy? Buuba woodi dabbaji 9, o woodi na'i 4 be baali 3 be be'i 2. Mi nani, amma woodi ƴamol feere Salihu. Buuba woodi ɓiɓɓe noy? O woodi ɓiɓɓe 3, Usmanu be Sutura be Adamu, amma o woodi debbo gooto tan. To useko.